puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen en juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmede feere feeñay windere so buuɗal yurmede feeri feeñjay ɓatake bindaɗo ñande jaslari 3 siilo hitande ujunnaje 219 ɓatake men gonka ɓatake dewle ɓatake gurdam ɓatake faabo nde tawno no kewɗen wiide e kala saaha ko ɓurɗen wawde ñaaƴirde kala ɓuren wawde haalde ɗum ko ɓurɗen teskade kala ngare kiñen ko teskiɗen ko guitten ko boni ko kutorɗen ko moƴƴi ko beele nguuren moƴƴam nde tawno Allah subhanahu wa taala tagi moni kala e men kono kadi gande mbaɗen kono leɗɗe dariɗe kecce goti hen foof ene foti wuurde gurdam mum ha timma ha rokkira juŋe mum ɗum noon musidɓe tedduɓe woto perɓitoɗen gurdam jenoɗam goto men kala yo walle wuura gurdam ɗam jomiraɗo rokki ɗum taw ko gurdam moƴƴam jaaduɗam e jamanu ndenen hurumaji gurdam neɗɗo musidɓe tedduɓe so tawi hande en kaali ɗum en cuɓima wasiyade yimɓeɓe eɗen ñaagui kadi dente sernaɓe ɓe dente men kala yo ɓuur hebbinde haalde dewle ɗe nde tawno alamo resani alamo resaka alamo resanani alamo resanaka ɓayde woni an ka desanteɗo teni kadi sa nawani tan arante sa aranani tan adduyat kono woni gurdam aduna ɗum noon motani ko neɗɗo ne sengta haqqille mum e ɓernde mum kala ngam yidde bonnude gurdam o suka gorko walla o suka debbo ngam sababude gurdigo aduna saabu goto men kala sa laari galle ma mataw mo gadduɗa walla mataw mo nawanaɗa ɗum noon moƴƴinen keeri gurdam ɗiɗo galleji musidɓe tedduɓe woni ko wallata en woni ko nafata en woni ko renata en woni ko moƴƴinta gurdam meɗen eɗen jogui ɓatakuji kono en cuɓima wasiyade seeɗa ko fate banggue sukaɓe rewɓe kame worɓe teskoye mo joguiɗen hande e kulhuli ɗi joguiɗen ɗo e duuɓi seeɗa teskoye mo joguiɗen sukaɓe rewɓe e sukaɓe worɓe so en kaali ƴeeweten ko haqqillaji ɗiɗo ɓuuri ɓetade ɗo ɓuuri abbitade ɓerɗe ɗe hande ko ɓuuri yidde rendo ngo ko nodditi ko ɗin kulhuli kaalete beele ƴeewane safara teskoɗen no moƴƴi yettima naati en ɗo khalifagal ngal woni ɗo ɗo needi ndi heddi ɗo ɗo gacce ɗe goni ɗo suuɗo ɓuuri wonde seeɗa ɗo ene mankinade ɗon tawo kono ari ha demar galle ene yurno gam nadde no ɗum wayi hande suka debbo e suka gorko soɓe jindiri ɓe jiɗodiri aɓe mbawi yettodirde to banggue terɗe ɓe memodira haade mabɓe resodirde hande ko ɗum woni e rendo ngo ko ɗum woni hande ko ɓerɗe poɗonto ɗum waɗi hande aduna o ko yii nde tawno suka debbo so mawni seeɗa alay saago o daña copain on e so mawni alay saago daña copine woni o daña suka gorko
walla suka debbo daña suka gorko walla suka gorko daña suka muɗum debbo musidɓe tedduɓe eɗen gandi aɗum heewi nden hanke ɗum wonno kono noon koto banggue teddungal aduna taw ganduɗa an suka gorko ala pop ko mbawɗa ittude oɗo debbo ngam hoynude ɗum hurumaji ne gonno hanki so tawi an gorka woni sehli oɗo debbo nene ma ne waajo ma ay nene mum suka debbo ne waajo ɗum bamma ne waajo ma bamum suka debbo nanguirma anne kadi ka sehili galle o ngal cehilagal noon hanki ko cehilagal Allah ko cehilagal lamgal ngal tunwani sabu aɗa dewanatno jinnaɓe oɗon suka debbo ay so dañi koɗo aɗa ara sa dañi hoɓɓe o maara ko jamma janggi koode ñaari jinna makko ne gandi koto maɗa o hiiri aɓe kooli sabu ma jogon ndenka ay ma renmo ma renmo e bonande ma renmo e kaɗe ma renmo e toñoɓe woɗɓe hanki e nder reedu men Fouta fulɓe dañde sehili debbo e dañde sehili gorko wano kono protection ni wano kono ndenka ni aɗi ɓe pija e dingiral ha pecce jamma duusa sehili ma o leliyo taw hay juuɗe mon memodirani nde tawno jeeno koye aadaji meɗen wasde hoynude oɗo suka debbo mo jiɗɗa haw rese ngam o tawre saabu ene jeyno e faaro ngo ɓurɗen farnorade debbo so resama joom galle mum tawri ɗum naata e nayyi falto wiya mi yenima ɗum walla yaltina kanŋe wiya mi yenima ɗum walla nanna junggo e poos yaltina hunde wiya mi yenima ɗum walla welto ha ɗeɓa wartade Allah e beelema ngam tawri joom suudu mum ɗum noon firti ko eɗen jaara ɓen hanki sehilaɓe wonnoɓe ɗe dinguire ene pasnigal ɗo cehilagal bonnanta debbo debbo bonanta gorko musidɓe tedduɓe kono hande teskoɗen no moƴƴi kala bonande ɗo wawi wonde nana daari e demude galleji men ne yurno hay pallanteji men ene jogorinade demude cuuɗi ɗi gam tawode toon sukaɓe worɓe e rewɓe so tawi komi sehilima tan hande so en telde suudu en ɓorot leloɗen so yi ha waɗi yiiki yaaka reedu yalti ala no wawi waɗede wiye emi rese ɗen dewle hande aɗena jogori nadde e men ɗum noon musidɓe tedduɓe ɓayde ko en diiniyankoɓe ken fulɓe ko en enɗam en kaɓaki ɗum hay seeɗa mi yiyani ɗo ɗum haaɓa mi yiyani deedi ɗi perguitte ɗe mi yiyani ɗo ɗum haaɓa jina o sukaɓe rewɓe tokosɓe worɓe ɓe ɓe ndesani ɓe mi yiyani ɗo ɗum haaɓa beele ɗum wawa riddede e men jiimi kono ɗum jingana ɗum wallita aɗum wallita e rendo men teni kadi aɗum udditana demal ha yaaji so wi aɗum udditana demal ha yaaji neɗɗo fof kala kene haala yo tinno fawa e yiyande walla keɓa e koolaɗo saabu so tawi koye galle mon jooɗiɗa ma yi suka gorko ene reggini suka debbo e nder galle mon ene nanna ɗum nder suudu mum aɓe guddi toon aɓe jewta toon aɓe goni toon yummakko ne laara bammakko ne laara mawni ko ne laara miñiko ne laara tene kadi bandiraɓe rewɓe en jahan coodiyage jiwuji ene gaden tolniraɓe toon musidɓe tedduɓe an mbaɗi musique hayɓe fond aɓe keeɓi toon ha hiira ɓe jalta walla ha kiraɗe jonta wiye gaare noddoye ɓe gaara ɓe gotto suka debbo yahaari walla suka gorko yahaari oɗon gandina e galleji ene mbayno leydi oɗon laara ɗum noon firti ko musidɓe tedduɓe en jaaɓi bonande neɗɗo noon so jaaɓi bonande yejjiti konngol Allah subahanahu wa taala ɗo wino gone haɗoɓe bonande kala neɗɗo jamirowo bonande e kala neɗɗo jaɓɗo bonande motani komo rewa Allah subahanahu wa taala eɗen punta koye men dow e less yeeso e caggal kala nana e galleji a wayno leydi kala galle mo garɗa futtinguita laarama a yi hen so suka gorko so addani suka debbo e yeeso jinna makko o nawi ɗum ha nder o uddi o uddude on ko suka debbo addata suka gorko ha e nder suudu muɗum oɗon laara hande en guitti gurdam men kala en batte jawdi ha tenti on suka gorko somo ara omo addora hunde omo mofa omo rokka debbo ne wallita mon onon yumiraɓe onon babiraɓe omo wallita galle o seeɗa alhamdulillah gonɗon koye neema kono noon gonɗon koye fusde rendo ngo saabu hande mbiyatmi ko ɗayɗo tan mo finani jolani wonata reedu saabu hande peeje peccoɗe kala dañama neɗɗo ne wawi awdi ha tampane roosa aɗa awa aɗa roosa tan fuɗata saabu ko an itti abbere fonnode fudde nde
ko fuɗatno nder gaalugel ngel ko aniti ɗum noon Allah tagani abbere nde fuɗata kono kay ene joga peeje ittude gaalugel gongel nder abbere to ponno ngel rokkude abbere nde bermre fo la fuɗa yimɓe kala jiya sengta guitta ɗum waɗen hannde mataw wonata reedu tan hannde komo finani mo anda cyclaji mum walla mo anda ko jogori hutorade kono kay hannde so tawi woni ko aawa ko kala fuɗat moƴƴani firti tan ko en jaɓi bonande ngare kebbinene jumaji men e jamaji men e rendoji men e dente men e inɗeli men e yengeli men ngare ngufen oɗo bone ganden ko ɓiɓɓe men ndesata ko ɓiɓɓe men ndesete koye hakkude men woni ken ɓiɓɓe wimi e wimami dogen ɗiɗo boneji guitten ɗi boneji e men saabu en jii hay diine Isa yankoɓe hannde diine Isa yankoɓe hannde to leydi Gana oɗon gandi toon to leydi Gana oɗon gandi ko fano ko to jaafoɗon to leydi Gana oɗon gandi batu bannoto ñande aset diine Isa yankoɓe ko ɓe jiiɗi ko haɓade hankadi ni ɓen ɓeɓe mbiyata ko juuloɓe diine Isa yankoɓe jokkodirde to banggue terɗe to banggue sexe to banggue gondigal leeso ɓe ndesodirani tawa e yeeso jomiraɗo e cuuɗi mabɓe Isa yankoɓe ɗi ndeke noon ɓe mbiyeten hefere ɓe nane daro hannde ene kaɓo ɗiɗo boneji enen hannde ɗen guddir demuɗe men eɗen pooɗa ɗi boneji e meɗen musidɓe tedduɓe holto paaɗen tinnoɗen ngare kirjinen kimmiranen so gonga e gonken julɓe eɗen jiiɗi qur'ana eɗen jiiɗi annabi eɗen jiiɗi l'islam en ñaaƴiranduɓe ɗemɗe e comci e faaro e kongu yidde tinede jawdi kaɓoɗen o bone nana e galleji hay wi lut hay goto mum ɓani dere aɗene perteɓe laara kala galle mo garɗa nana sorene yalte ene laare jamma ñalawma suka debbo ne jogui wellitare wadde kala ko weela suka gorko ne jogui wellitare wadde kala ko weela so reedu yalti kakon ngulon mbiya wona onon jeeyi ɓe to ne daro mbiya ko onon jeeyi sikki sakka wattake ha dewgal huume debbo ara hurto heɓa ɗon jooɗo ko onon mbaɗi ɗum musidɓe tedduɓe ɗeɗo gueɗe ɗe mbayno leydi eɗen mbasi sukaɓe rewɓe worɓe tinnoɗe ndene ndimagu mon ha ndese ɗon so tawi ka suka debbo jogo hurum hoore maɗa so tawi ka suka debbo jogo teddugal hoore maɗa so tawi ka suka debbo fasno ndimagu ma ha jomiraɗo rokkuma gorko so gorko darima yeeso ma ko yooɗi ko foof ko jogui jawdi ko foof ko lalliti ko foof ko jalni ko foof ko woni neɗɗel aduna ko foof ko woni star ko foof rentomo ganda ko hewlowo hewlante so bonnima o yahat mo bonnoy goɗɗo bonnoya goɗɗo tawa heɓani ko jiɗɗa e makko ko hay seeɗa ko an heddoto e gacce ma ko an heddoto e caɗele ma ko an heddoto e tampere ma annene suka gorko fasno o suka debbo mbiɗo ne yinma suka debbo so wi ne yinma gilli ko yurum gilli ko jurum gilli ko yurmede kono wona bonnude wona bonande wona jina tinnoɗen pasnoɗen ɗeɗon gueɗe musidɓe tedduɓe mbasiɗen koye men ɗeɗo hen gueɗe yoɗe tinno ɗe darto e nder leñol meɗen musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmede rewɓe hewɓe ene goya oɗo saaha worɓe mumen worɓe hewɓe ene goya suddiɓe mumen holko rewɓe hewɓe goyata e worɓe mumen woni hen neldata noddata hande Allah addi ko wiyete WhatsApp Allah addi ko newi ngam neldude hay soko seeɗa Allah addi ko newi ngam jokkodirde joom suudu mum hay sokoye saaha fof kalda e muɗum nde tawno wonɓe kaldata sa haaldata e makko wonɓe kaldata ndeke ɓe kaldata ɓe a yiyani ɗumen a anda ɗumen so wona inɗe mumen e sawtuwuji mumen woto ɓurane joom suudu maɗa yummum sukaɓe ma walla joom suudu ma gonɗo e galle mon ne defana yumma ne defana bamma ne defana ɓiɓɓe ma ne ñammina ɓe ene suma ne warña ne tampi ene maayi ɗon tinmo tinanama ko gollata ko
tinmo tinanama ko waɗata ko o fotano wadde ɗum ni komo welatanomo waɗa ala fo cuusto wiide debbo desaɗo e galle mo joom galle mum ɗanni wowrani ɗon ala mum fo cuusto wiide omo jogui fodde omo jogui droit wonde ɗon e galle mo liggo ala mum cuusto wiide noon teddugal tan ko aadaji tan kono kay so tawi en kaali fodde nde omo jogui sukaɓe makko aɗa jogui droit neldude o ñammina sukaɓe ma saabu ko sukaɓe ma aɗa jogui droit laɓɓinde galle ma aɗa jogui droit fewnude huɓere ma saabu sa seerima o yaltat galle o waccat huɓere nde waccat galle o tena tettat sukaɓe maɗa ndeke firti ko an jeeyi foof ɓayde ko an jeeyi ko an toppitto yumma nan ɗon bamma nan ɗon mawne nan ɗon miñe nan ɗon omo ñamminaɓe omo yernaɓe omo wuppanaɓe omo fittanaɓe kono kala ñande ceerɗamo o yahat waccaɓe ɗon ndeke firti ko an jeeyi jinnaɓe maɗa an jeeyi galle ma jeeyi huɓere ma jeeyi duusuji ma jeeyi ɓiɓɓe ma jeeyi jinnaɓe ma jeeyi barme ma jeeyi foof ma ndeke kankone poɗɗa ko toppitademo ganda woni ɗon tan komo toppitanoma ko woni ɗon ko toppitoɗamo tinamo wonde a tininimo ko waɗata ko alhamdulillah so waɗani mbasa mettinde saabu ɗum ko teddugal tan ala fo ɗo windi wona e aada wona e bindi wona tan e gilli ala fo ɗo windi ko eɗen mbaɗa ko beeleɗen kalden gonga on debbo baaɗo noon jeeyowo warñade mum dawa ha guese mon nelo fo e ɓakke guese mon ene ma e riigi galleji mon ene rondo leydi ene rondo ceenal ene fitta ene una ene ƴooga ene wuppa ne waɗa foof musidɗo tedduɗo poɗɗa ko tinandemo tinanmo jaarmo mantumo hormomo yiɗanmo yinmo ganda oɗo henno ko waɗanma ko hay goto wawa waɗandema aduna hay bane debbo mo jiɗɗa yumma e baaba mo jiɗɗa ha ɗeɓɗama e dow waɗantama ɗum wuppanta yumma fittanta yumma lorta sukaɓe ma defantama tene kadi jaɓɓotakoma ɗum firtino musidɓe tedduɓe wonko Allah waɗi e dewgal ko hunde mawde nde en ganda ngare kormoɗen hurum mo Allah waɗi dewgal o kormoɗen hurumo sen kormima hurumo tan en malete ngare kormoɗen hurumaji Allah so tawi a yeehi Makkatul Mukarrama ngam hajjoyde so tawi a harmini a waɗi sanguitare maɗa a lootima longal ma sanguitima so debbo lootima waɗi robbo mum musidɓe tedduɓe eɗen gandi aɗa harmina a warata mettellu a warata haydara a holñota ko cegineji ma a fembata hoorema niwarema hay leɓol a ittata ko hormade hurumaji Allah dewgal ne jeeya koye hurumaji Allah woto bonnen dewle woto bonnen dewle woto bonnanen joomen dewle woto bonnen dewle woto gaaƴoɗen e dewle woto bonnen dewle woto nefodiren hakkude men e dewle Allah ne rokki ɗum hurum ha timmi ko hurumaji Allah woni ɗon dewgal ko hurum Allah oɗon hurum ko maw reene so tawi a reenani hurum Allah a wawata rende keeri Allah keddiɗi nde tawno dewal Allah koye rewde Allah jeeya saabu Allah ne yamirma ya res jibina Allah ne yamirma ya wonde joom suudu ma lorɗa janaba Allah ne yamirma ya yid joom suudu ma yo joom suudu ma yiiɗe guure moƴƴam dakmirɗa e aduna ko Allah rokki on ko Allah rokki on ko Allah yiɗodiri on ko Allah waɗi ko wiyete beelema hakkude mon goto e mon kala wawa yaltinde beelema so wona jokkodira e goɗɗo ɗum ko Allah waɗiri hono noon aduna noon sooɓi gorko e gorko mbatta yettodirde debbo e debbo mbatta yettodirde kono so tawi en ndewi ko Allah wi ko debbo tan weltinta gorko gorko tan weltinta debbo musidɓe tedduɓe ɗum noon ngare kormoɗen ɗiɗon hurumaji onon esiraɓe tinnoɗe woto naate e dewle sukaɓe mon aɗa wawi nadde ɓiye to banggue waaju aduna to banggue dañal aduna to banggue gandal aduna to banggue sifa gonka aduna kono ɓiye so suɓima debbo addi saɗa wawi jaggu sa wawa wimi wawa jaggude nawtu ha galle mon ha garta woto jaam jamais wiide seer oɗo henna debbo annene suka gorko wallahi Allah ne andi kalami ɗo ko kala gorko jaɓowo seerde debbo mum e sawtuwol yummum walla bammum walla neɗɗo goɗɗo arnanniɓe jeyge saabu ko hurumaji Allah goni ɗon dewgal ko hurumaji Allah koko hormete kala jaɓowo darade wiye seer debbo ma o a rokkani dalil a rokkani hen ko waɗi fayida debbo o wona keefeero ay o wona keefeero o wona barowo yimɓe o wona gofɗo Allah gofol ngol ganduɗa ene wawi waylude gorko o natta wonde julɗo daroɗa mbiyamo seer debbo ma o anne gorko ceera debbo ma o a yiiɗa yumma a yiiɗa bamma a yiiɗa
biiɗoma nono sabu a udditi demal makko jeyge sabu ko wuuri aduna ko fof ko moƴƴi ko fof ko newi ko fof ko ɗaati ko fof ko rewi Allah ko fof ko lotata mayɓe ko fof kanko o debbo nayejo walla o gorko walla o baɗoni hen o wawa mayde hawnata aljanna taw ñawda ko bonnigal o dewgal ko ɗum noon ɓayde a wawa mayde ha nata aljanna tawa ñawdaka ko saabi mbiɗa yo seero debbo ko hulɗon Allah moni fof yo hul Allah huula bonnude hurumaji Allah ɗi wo taccen keeri Allah ngare tinnoɗen kormoɗen dewle an esiraɗo dañɗo kaɗɗa an debbo dañɗo kaɗɗa an gorko dañɗo kaɗɗa kono foof yummum bamum ko majjere e mawni kinare saabu mbiɗen ken diini yankoɓe en ndewani diine Allah o en ndewani ndewɗen ko beelema pittali men e aadaji ɗi battuɗen e koye men taw wona aadaji men hanki saabu aadaji men hanki kala ɓi pullo biyo mbimi wimi jar ɓirdugal jarowo kosam ne fasni kala ken hokka kosam kala ɗi pullo ene fasni ken rokka kosam ha ganduɗa pullo wawa hirsude mbeewa wawa hirsude mbaalu wawa hirsude naggue hirsat tan ko jawdi ndemdi ngaari sa yi ɗum ɗon firti kala kene ɓesna kala ken rokka kosam pullo ne fasni ɗum musidɓe tedduɓe ɓayde ne fasni ɗum noon firti ko e nder aadaji men eɗen pasni debbo ndeke hande en cubtima aadaji goɗɗi e nder koye men ngam feeblude rewɓe guitten ɗum ko oguyiste moƴƴani ko mawni kinare mawde eɗen jogui ɓattukuji ha heewi kono nde tawno ko kalten ɗo ko hunde wonde important yimɓen poti heɗade ƴeewen holno kutorten no musidɓe tedduɓe alay saftinen eɗen duttono seeɗa rewɓe hewɓe wullitiɓe worɓe men neldata ɗumen noddata ɗumen ɓe neldata ɓe noddata soɓe noddi ɓe noddata ko yummaɓe walla bammaɓe ɓe kalda yummaɓe seeɗa walla bammaɓe seeɗa soɓe neldi seeɗa ɓe neldata ko yummaɓe walla bammaɓe ɓe jeeɗa hen debbo seeɗa min kam cikkannomi ma raw ko en ndiwi ɗon cikkannomi ken ndiwi ɗon saabu debbo no way jogade ma haqqe ni debbo no way jogade ma fodde ni ya ɗanno a neldatamo an o mo kaldanmi mo jimmiɗo e ɓataki mum o ene jogui woni worɓe machallah kala balɗe 15 walla kala balɗe 10 walla kala lewru ene nelda joom suuru mum guilay sabunde mum hay toilette mum intime ha e sarbetaji mum tokosi so tawi yingantu aduna ko wayno règle ella ha e gueɗe mum tokose takkotoɗe e ɓandu mum ha e keremaji mum ha e latiji mum ha e ñamde mum sewnde ene jogui ɓen worɓe finde anduɓe aduna ɓe ene mbaɗan ɗum debbo mum mbaɗan ɗum suddi mumen e kala saaha ene gandi fodde mbaɗa ene gandi oɗo saaha so yonti ko saaha nguleki ay koltina debbo e nguleki kiɗon sari yen yamiren ɗum aɓe gandi o saaha ko saaha dabbude ɓe koltina debbo e mbadi dabbude nde o saaha ko saaha ndungu ne jogui kolti mum ɓe koltina ɗum o yurmo debbo wala ar debbo one heptina ɗum yurmomo ɓe gona gilli kono kadi ne waɗi hen rewɓe kañumen sa teddini ɗumen jaɓɓe waɗi rewɓe wormen ne pittana ɗumen ene ndefana ɗumen ene mbaɗa ɗum pop kono dañata jaam cikkata ma taw gorko koko yiɗimo tan ha ɗiɓi mayde heddo debbone ne holla goɗɗum ala ko mankude pinal tawno pinal ene satti musidɓe tedduɓe ene manka to debbo ene manka to gorko donc toɓɓere yanje eɗen jogui ɗo hen worɓe hewɓe nanɗo henna ene gullito ɗiɗon rafiji e rewɓe mumen ɓe kolla rewɓe ɓe yidde ha jarnaɓe defande rewɓe ɓe ha jarnaɓe fittande rewɓe ɓe e nder galleji he jarnaɓe lomtade woni palasuji ko rewɓe mbaɗatno ko debbo sikka mata ha yiɗ ɗum ha yiiɗa wasde ɗum ruto natay gurdam aduna beele ƴeewa so tawi wawi leptude ɓerdema nde musidɓe ɗum ko mankude pinal neɗɗo fotani wadde ɗum e haqille mum ko mankude pinal neɗɗo so tinima ene lomtonoma eko mbatta ko hayso wona an fonno wadde hankadi wonti aadaji men ɓayde ko ɗum mbatten tinnodire jiɗodiron laarodiron kala kan nelde joom suudu maɗa rewne junggo mum kala kan nelde yumma e bamma rewne juuɗe mabɓe kadi rento wonde ladde mbiɗa seer debbo ma o walla debbo ma ko jaaho walla debbo ma ko sayi walla debbo ma ko naggam jaɓa ka koyel waɗa aristére e hoore maɗa ndena hoore ma ha garta yiide ɓuuri mi nani en jettima e aduna moni kala foti finde en jettima e aduna moni kala foti fertude en jettima e aduna en poti andude ko jiɗɗen
mbasen ƴewde ko jiɗana ɗen sabu an yiɗi ɗannade ɗanniɗa ko an yiɗi jewdi aduna heddo aɗa gollo an andi ko gollorɗa ɗum noon ɓayde ko an jogui ɓernde ma ñamanam ala e ñamde aɗa jiime ñamde nan ɗum ko maaro ɗum ko maafe ɗum ko suppu kanje ɗum ko naggam e naggam ɗum ko jabaji ɗum ko ɗum nanɗo ñamde wayde ñam ko jiɗɗa ñamde nani holko mbiyata cuɓon ɗe kam ñamde maaro nani tew nani liɗɗi nani ay foolo nani hanke saka saka nani ñamteje nanɗa mbayno leydi nanɗa wayno leydi ala fof ko ala e yeeso maɗa ɗum noon musidɓe tedduɓe firti ko suɓono hoorema ñamde ne jiɗɗa an jeeyi ɓernde ma jeeyi ɗemgal ma jeeyi hunuko ma jeeyi yitere ma annene suɓono hoorema debbo mo jiɗɗa e yitere ma naata e ɓernde ma ndesa ɗum mbasa hettade heddiɓe addi bone ko ndesa debbo ndesda jinnama kettoɗaɓe kamɓene ɓe naata e guesa ma ɓe ñaayima ɓe ƴewata ko intérêt mabɓe kala ko wona intérêt mabɓe ɓe ƴewata ɗum noon musidɓe tedduɓe perten guite men ganden gurdam men nane en kaali seeɗa mbiɗen foof de yummum bammum ko majjere e mawni kinare eɗen mbasi sernaɓe ɓe e almameɓe ɓe tinnoɗe en tawtorama kume kono en jiyanne waɗe jiiɗe noon ko babiraɓe daro mbiya aha bandiraɓe sen juuli woto jalte ma en kumɗo dewgal hol humanteɗo ɓi kaari e ɓi kaari alhamdulillah en cakkima goro en duwima en janggui seeɗa qur'an en duwima gasi musidɓe ɗum wona diine wona diine mi hulani wi noon ha yeeso Allah wona diine woni diine e nunɗal so eɗen kuma dewgal yo debbo o ar yo gorko ar ɓe jooɗo est ce que oɗon gandi ko woni sarɗiyeji dewgal an debbo holko woni haqqe ma e dewgal anne gorko holko woni haqqe ma e joom suudu maɗa an debbo haqqe ma ko ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum an gorko aɗa foti rende ɗum annene gorko haqqe ma e debbo ma ko ɗum e ɗum e ɗum e ɗum aɗa foti rende ɗum ko Allah rokki on ko heddi kono gurdam aduna min mbaajo on dewgal hume teskoɗon ko haala ko an gorko sa tacci aɗa nde a tooñi an debbo sa tacci aɗa nde a tooñi kono en mbatta en jiiɗa gonga yo babiraɓe kawru juma tan kuma dewgal debbo nan to mi humanama gorko nani ga mi humanama taw debbo o anda ko woni sarɗiyeji dewgal o anda te nana deftere Allah he sarɗima ko nan toon ayi e nder sariya o sarɗima ko nan toon fodde nde o yiɗide nan toon ko Allah yamirimo ko nan toon way kono goto men wasa andude fodde mum e nder leydi mum jibineɗa ala kayit jibinande ala passeport ala carte d'identité teni mbiya koye leydi jeeɗa wona e leydi a resama a anda haqqe ma e dewgal a anda sarɗiji dewgal way kono a ala e dewgal ni ɗum noon musidɓe tedduɓe gare mbartuɗen guitten ɗeɗo ñawande e koye meɗen musidɓe tedduɓe batukuji ni keewi kono sen ndenaki lefol ngol juutat sikkala en kuppatɗo tan ha ñalngu faangu so gueno haaji so buuɗal yimede feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓattake men faano koye dewle e gurdam galleji musidɗo mon guiɗe mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala ki jaam yo jaam Allah ñallanen